Why do you do that? Where are you there? Abo? Ah oui. Ebale sami yo no come up be. Come up, be. Yo no come up be. Kono jabale ay minata. Eh? Fudi na do tumbo dunyila. Ape mi yana. Bon. Kono hada ali ko mi fala mo wolande ko. Wolni mo natu no ko nawru makko. Bon. Oui. No, no déjà no. Déjà mo do. Potale ange déjà couple mo wala yaade. An woni problème c'est que asi mo fofi trop. Oh. Déjà kadi o falte natugol ko nder package am. Tigo. Jandi dum mi jabata dum te andi ko mi woni hombo. Ouais, bon. Fami. Ah. Dum da mi ndari tay mami boronno quoi. Potale ange déjà couple mo wala yaade vrai. Ah. Tay mami boronno be non quoi. No yaade mo tan no video quoi. Who is true? Fami ka nerve direct nerve lan quoi. Mais yaade kadi. Petit, no way. Ouais, ça va, alhamdulillah. So actually, Bah, asli mo jam ko joni mi ka makka sa joni mi kadi son ko. Billah wallahi. Ale habita. Ko sabu kunju ma wat ma weta do. Ah, modi mari, ko to do modi. O ma wala ndako foko gonga. Habita. Ali kunju ma na wasinedi. Ina wase ngene di fus ko ma wala ndako foko gonga. Ah, wontu neddo way. Won neddo. hono mo wadi be. Anno wala ni moƴƴade. Hono mo wadi kadi. Nanda man woda no moƴƴa ko fes. Me ko mi way. Ande o buga ngol wi do nyane ngo sabu ma wadi asin no hebi. Tanu ngen hawtano ko fe nden ni ngen hawtango. Sabu amin. Sabu ma Don hono woni. Hono woni. inda ala fus ko wala ma ko. Mi wata ma ko conseil ba en tant frère. An ko min ko mo wala ndama. Da hebude burdom. Pedi kunju ma na wasinedi. Abu goddo sela go on non way. Remember. Hono. Mashiara. Ah, wai mo jamde. Ata ko non dala nana ga ai siara. Bala durala no kon mashiara. Non, anda nanga na tu goldo e problem ji himbe. Anta da mari copine. Voilà. Ala e copine nanga na tu goldo e goki ka bol. Goki ko gole e problem. No, ko parce que ko e forbe. Non, Kami ala droit hal gol hakole be. wai. Trop c'est trop. Odi moment ji go di langolan odi ba. Bila video kadu no ba do ko free yo to famu ni. Tabu e ki no. Ka. Ya hida ina anya siara ko quelque chose de sérieux fala. Me habita. La mijiti siara ex joan. Anka pot joan. Imagine you no. Ai, boy. Yari langanduma. Ang saya seli. C'est parce que fus fait ya lan ko dem. Mais la banamo. Langandimo. Bedengandundi. Saya jidi ye. Parce que ron mille siara mi hollet mi mako. Plus que sérieux. Ngo dewga be tari. Wala gine. Hono do mo bari al mo go. Boy joda yi. An anta ay kopina nan boy minim. Ika. Dole oki boy problem ni no. Ah. Ndem se kuno nan. Bila affaire on fait dire. Donc nanda mi ron kudu man na gore ma fofa. Parce que wada an. Mi tiki non se ngari no do e jodi be do ko free yo to famu ni ne. Oh, ko yo tere wona ko na handira na ko ko na alno gandi ko anafi an ga tabulio. Yaw te hundu. Anta vrai na figa awlo. Ha ko mudo ma jendo ala ko hundu. Ko don ko no mi hulan taw. Ko way. Eh Ano jama on don problem ala da do. ko bawon nan ta gonga ko mako. Ko wadi do gonga da gonga me no hala do. Boy ah tanandi ke era ngo milioni. Boy da uko bina ay o ki pa ko de problem jindo. Boy, mimi a celebre. Celebre ale program di mabe. Dani yang sikato ng manay. Konay. Dari mo. Ano yan ang
Tata la wul kunang. Okay. Kata ya. Non si capisce no. La problema che devo fare. Oh. Ino falno da. Ado kay do ala ko mi wala do. Parce que la ngandi relation mo mi fala on. Ko waddo ni quoi. Fami hara gigol no ton. Yur mende kadi no ton. C'est relation mo mi e mungo fala ka fami mi hebita sugo. La problema. Fami ka. Mais prochaine fois nag kooku an yaatande. Kooku ma yaate ma jake. Alare do foto se dum hola tay bus. Mais mi ese foto nangay. Foto nange to kira ya noeda, dari. Mani mona men kani quoi. Kira yan. Mi Ay no la mira. el foto nanga tamende andu do menen waru be dunya style amin quoi. No no la vano. Si quoi mare foto je. Mare ko tiya ta mo ta ko. So que me fala ka yimbe ben wola quoi. Andi si fo andi ko yata. How to ita quoi. Do wari. Baba man. Ni mare ha mo ya. Okay. Ben prochaine homme. Person non ko ma yaate. Ni da na baro he no. Ya wande be hore ni fu de la sera. Mo goj. Jiwo. Ayo tino do. Ko ti jod. Kon no way mami. Lanjok. Ajoke. Mi show mi jonu mao. Awa de do ko bi. Ni ko min nela. Lanjok ki ser. Ok. Johnny, habotaw. Wadu très attention e ibu. Mo hulbini. Afami? Wata hulu fi don daw. Oh, min jonna ko mun liya hon to men fatata. Mi wolle tungoy. Min la fami. Gasi. Johnny. Photo jidi. Envoyé ne la ko numéro keso. Numéro en keso. Envoyé antana photo jidi. Ndara ndo taw sila wonde tema. Habbo goy. Mini ko ya ndara sila wonde tema. Haboto. Mi photo jidi image an no ton. Jonna ta mo bonnala. Ko mala binala ko hono watta. Kono mi laabintama? A laabinela. Pardon? Laabinama honno? Kono mi laabintama? Mi son ko addan lan do. A yeggiti lan? Yeggitani. A yeggiti lan? Kono mi laabantama e ɗum ɗon? Mi inni photo ji ɗi ko ya envoyé ko numéro am. Min tuma mi gayni wo ko mi watta kon mi wolante. Ala droit innugol lan yo mi wolane quoi que soit. Anani? Copine. Photo ji ɗi envoyé nandi ɗon. Mi ɗaala goy hoore anden fendu no musude. Wala innude ɗo wolane ko honɗum kono mi holantama. Envoyé tout. J'ai pas le soir. Son ko addan lan do. Min hollate photo Oh, jidi taw. Wala envoyé dum mi hollate taw ka. O holla mi daara. Ok, photo ji ɗi no moƴƴi. Listiɗan ɗum no moƴƴi. Joni kono mi faala maraɗi ko goto hiyata a nani Mi téléphone no waɗi sécurité. gasi après ça envoyé ni landi a maraɗi ko goto hiyata ta sipit muɗiɗi dey Mo watta e fus ko pe. ok tawa yewde Aw, no nyaata. appita o numéro an o ta jonno e goto dey Wala problème. andi ko numéro keso Mi andi dum no. gasi tawa yewde Bisa. Why keys? Kongo way. Oh. Jordan. Baru no fare true. Ko jode ala ko. Ya ada jodo yoto. Udah no fare. Ya doge lang kadi woni. Na dum sa. Farmal yolde. Why? Wala nud na mafia yoto. Ay dandi ko rejo mao. Ayki. Ah. Muy no sikude, fo no sikude kay. E hore mo ko min jamfi.
to alo ko kanko jam fiilam parce que min sikkanalo moɗum ayi ko komin waɗi ha kanko e copine joango siyara ɓe wondi en tout cas min ko mama inde ya waɗu doy a faami parce que depuis que an e kel wonduɗon a change mo quoi change mo vraiment no ɓurani lam fendo kanko e siara fende ɓe wonduno a faami ka piiju boy a change makko yo noon donc mi wawima inde waɗu doy ta doy fi wondu woni waɗanta doy min komi sikkuno fewdo ɗo ko fi affaire dewgal mi wollayno kono na fi ɗum ɗo mais ɗa andi kadi ko feƴƴi ko suudu kon ko ɗum noon nanguimo koko feƴƴi ko suudu kon ko ɗum noon nanguimo a pi ko ɓiɗo gorko min mo mi selimo aymi mi haarimo min mo mi haarimo samin na ɗum mi noddirno magoy noddirnoma ko fiya jonna numéro jaaji makko numéro jaaji makko on fiyoni waɗu to ko ndu waɗi numéro jaaji makko on fanno ya jonna aɗa watta numéro jaaji makko no fala jonna numéro jaaji makko fiyo mi yotudu e makko fi to haɓidu kanko e famille makko ɓe wona ɓe heɓa ɗon probléme mi explique no mo ɗum amen on histoire amen on ɗum ɗon tum ok joni ala probléme ɓay haray ko jam e salam ɗum noon falɗa ɗum ɗon tum ok lawama jonde numéro jaaji makko on ɗum noon ala probléme nde numéro makko ok ayno hekin wandalan woni e hekin wandala bonna fi makko wonna fi makko numéro on noon komi jonnimamo ko jam e salam par ce que ko ɓayi ni nan a faala yeddude e famille makko jam e salam jon noon indannenta yaltu toon dey naga jonni la gayni mi jonnima joni kon wolata ɗum mais nayo indande yaltu nder toon si Allah jaɓi o anday komin woni hombo min o watala ŋaccitirde ni goy min o watala ŋaccitirde ni a faami kono noon si Allah jaɓi o yiwo ko min o andalan woni so andunolan o wattalan ko waɗilan ɗo ko kono noon o yiwo si Allah jaɓi komin d'ailleurs sa woni wolde ndaran ɗo goy o waɗa jonna numéro nene makko on kadi a feetu kon waɗi mi anda on ɗum watta numéro jaajo makko on innala ngay mi jonna numéro nene makko on kon wonda non ɗum wata wonde fi on ɗum wata wonde ɗi haalaji ɗiɗi wonɗa haalde ɗo joni mi jonnima numéro jaajo makko on innala ngay mi jonna numéro nene makko on hana feeti feetari koy ɗande omo falɗalan torade weltijo an o jonnande sina ɗum a heɓata ɗon hay fusde ɓay ɗandila ɓen ɗoɗa buusanimo hay a hiyata Allah walla ma no jonna ala numéro on nayi noon ta indande yaltu toon numéro on ko ndu waɗi ma on ɗum jonnam yallah sa faala e jiwon kum ala probléme je mi janti numéro nene makko on jonna hino mo ɗon d'ailleurs dow awo dow ɗo numéro nene makko ala fi dey jaɓo an o si Allah jaɓi ay ndotoji o
ko mi ngokkata ma min dandi langoy ko ɗum mi faala wi kono noon kadi numéro on e fi alla acceten ni kon ɗum waɗi mais nayi numéro na dano fima fi alla yeyi sa yeyi to mi énerve ɗo joni wiɗa yo ɗini ay wonɗuma o si alla jaɓi joni mi watte contact okay.